على سيدنا محمد النبي الأمي على آله وصحبه وسلم الله مترك ما فاتك ما الله تمبلي دون أي هور جم أي الله ناتون أي هور جم الله تو جم الله يسيرت هور جم يا الله بيدان أن جكرن حكون ميرن يا الله بيدان أن كتو بتدون الحكون ميرن الله أكر فيرن فولين أي بميرن بين الله أي بميرن فو الله واتو بيجيب بميرن ستاي واتتا بيجيب بميرن الله يوادو بونتا بوابا بمرافير هور ميرن بحرمة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون اللهم إنا أولياؤك وبنو أوليائك إنا عبيدك بنو إبيتك وبنو إمائك ناسية بيدك ناد فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء لهمومنا وغمومنا وخوفنا وأمراضنا يا رب العالمين اللهم احصرنا اللهم احصرنا اللهم انصرنا اللهم أغجنا إنك أنت العلي الكبير اللهم رب صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. Salminion. Je vais très rapidement, moi aussi je vais tordre un peu le cou à la règle. Je vous remercie d'avoir une pensée ce matin à un des nôtres qui a été fauché récemment à Rouen par la bêtise humaine. Nous avons des pensées, en tout cas pour sa famille, et je pense aujourd'hui à cette personne-là et je pense également à beaucoup des nôtres qui ont été fauchés par la même bêtise. Et je vous remercie. Alors, nous avons l'honneur de recevoir aujourd'hui au 3e congrès mondial du Foulakou le président de l'Amida du Aoussa en Europe, le vénérable Lamido Mohamedou Sirajou. Nous lui souhaitons la bienvenue et nous espérons en tout cas que nous aurons l'occasion ou l'opportunité de l'entendre s'adresser à nous. Et je vous dis encore merci, vénérable, cher Lamido. Adjarama. Ok, merci Ibrahim. Donc on respectera maintenant notre programme. Après Ibrahim, on a une conférence. Ok. Ouais. Donc, Salmini, Miyeti, Issa Diallo nous dit on jabora ma moni fo e modon ko sambiradam e njum dum non bismillah mon ko yettere geno yettude geno feewi hawrude oɗo ñalawma ɓiɓɓe fulɓe Afrique e adunare nde kawra joddo kam faddade et habtade boomare mawde wurande. Je ne sais pas si je me fais entendre ou comprendre tout le monde, donc c'est très bien. Bandamen on gari, on gardi no feewi, on gardi no fotiri. On gardi no foti ardirede, on jaɓɓama ɗo. On jaɓɓorama kosam ɓiraɗam, on jaɓɓorama njuumri. On jaɓɓama e pari, hande ɓerde men haqqillaji meɗen fof ndendi geno yettama no feewi. On jettama en jiiɗo en sagataɓe rewɓe, en jiiɗo sagataɓe worɓe, moni fo e meɗen mi yetti ɗum. Mi yetti, mi jaari on, mi yetti moni fo e mon inde mum e yettode muɗum. E inde suudu baaba e inde mawɓe gardidi suudu baaba, mi wi on hunde ne teddi. Hunde noon en keewide enen to fulfulde meɗen no Fuuta Tooro, ko teddi kala woodat ko jibini. Ma wotto kawruɗen, mbiɗen andi e haala, ma en kaldu, ma en nanodir ko ɗum ɗaminimi, ko ɗum ñaaguimi. Kawral ngal foti wonde ko paamodiral, eɗen poti faamodirde no feewi. Mbiɗa ɗamini ɗum
te mbiɗo jottori ko en famotiron hade men ummade e ɗeɗo en jonde garal meɗen e lamorgo leydi Farayse kawral men ga e leydi Farayse noddi ko ɓerɗe men e miijoji meɗen kala yo ƴeew jaam deyre e softede meɗen de ɗum fof hande remde ko jaam eɗen gandi leƴƴi meɗen ɗi e wondiɓe meɗen e wurdiɓe meɗen kañumen fof ani ne mbiɗa andi pulaku ngu enen e heewe mumen min kam to am ɗo pulaku ko holɗum pulaku namdi ko eɗen mbawi wiide eɗen namdi ko gurdigu wonduɓe e meɗen e wurdiɓe meɗen gurdigu jaam ko ɗum ɗo min de kam to am ɗo ene firti pulaku e mbiɗa ɗaminine kadi ko ɓuuri hewde e meɗen hannde ko ɗum ɗon jottori bon garal meɗen ga en ko yarjitade mawde mbiɗa andi e mbiɗa ɗaminine ande moni fof e meɗen ko yarditi ko en so tawi ani ko ndematen ko en kucce muɗumen en mbaɗino putirɗen so Allah jaaɓi jibinta tan koko rendini en ɗo en ko ngam janngo ani so tawi ɗum ɗo en wontoyi dartol ne wiye ɓamtare e ƴeɗɗitare fulɓe ani ko ga en ko ɗo en awa e ndiɗo e leydi à partir de cet instant là ɗum noon mi salmini on mi jaari on mi yetti on mi yetti moni fof mon inde mum e yettode muɗum eyi bandiraɓe tedduɓe haade hunde fof miɗo tori on yaafuye e batu meɗen tardi seeɗa e nde wonno neɗɗo kadi sa fuɗɗi wadde gollal neɗɗo ko neɗɗo tan ala sago ma wona heen perditte ɗe jogiɗen eyyi min mbitemi ko Samba Mballo hoorejo tabital pulaku Paris Île-de-France e tawa e tergal tabital pulaku international e hooreɓe men ɗum woni Issa Diallo e délégation men woni to Nigéria e kala arɓe ɗo oɗon mbiye bisimilla moɗon o giwi to mon on gari ga mon e on beltanama on jaɓɓama on juurama on jarama sanne e koola ɗum ko woni fandare men ko wadde hunde jogade pellital e gollude e ndaren ko wiyete sécurisation ɗum woni caɗele meɗen e kala fulɓe ɗo goni e nder windere nde tawa eɗen mbawi wondude e hoddiɓe meɗen e dow jaam kisal e hisrede jonde meɗen nde e nder ɗe balɗe tati dans les 3 jours c'est ko ɗum woni muuya jonde meɗen meleɗen mbawi wadde hunde wadde dégagé hunde nde ganduɗa koko nafata en koko wallata en e ko fati he pastoral ɗum woni gaynaka e ndema e julare eyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe onon foof oɗon eɗen mbiye mbakkiɓe ɗen e mbawen yewtidde mbawen nanodirde mbawen yaltinde gueɗe ɗe ganduɗa eɗen mbawi wadde ɗe eɗen mbawi ɗe hutorade eyyi kola ɗum en jii e musidɓe men tedduɓe hono laamiɗo hawsankoɓe eɗen jettamo eɗen jaramo eɗen cannamo sanne e kola ɗum ko weltare tan e wiide on bisimilla moɗon e nder France e inde tabital pulaku Paris Île-de-France on jarama on jettama on cannama sanne ma en gartoy hettoɓe meɗen he nde wonno en puɗɗima tardiru mo on jarama en jeesseɗa